tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi ba fata dingiraya fallemma ko an waktu yoni ha to ñoro kame masina ene jiya e gardidi kabruji men teskama jamma beɗɗo heno kewgola diƴƴeji paade lappol palol dande maayo Wourossogui ha Matam ko taari ɗum kala ha fenma diwana kay hayde to leydi Mauritanie laamu leydi ndi yonnani konngudi gardiɗo ulama o en mo leydi Maroc caggal nde yaltini konngudi mum gam wasde godalngal leydi Mauritanie to leydi Mali laamu leydi ndi fawi juuɗe mum faade laamu leydi France gam tumde ɗum wonande ɓenne ballita joguitiɓe armeji taweteɓe leydi Mali guilay armeji ha e ñukkidade laabi jangoji ɓe bindi ɓatake faade fedde gotago windere bateau keñoraɗo to leydi Guinée Conakry seppoji gulɗi jaw baɗɗi hanke nder leydi ndi jeeyi sababu ha sukaɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kabruji men manawen ha to Niger Togo Maroc Angola ma en jaa to Tchad kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Tani 00 kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗum a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogge ƴiƴam ma kala sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiɗi hebde tongoɗe jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande 17 juko hitande ujunnaje 2022 yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar tokkarallagal weltare TV lowre mon YouTube ha mbawon yebde nate mon bosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba Son keɓi jayde mon weltare TV ne yaada bindol ngol mawnji hakkude ɗon waɗi bindi baɗi no ñuhlaɗi ni so tawi on dubbi hen fiɗeno mon paaɗono
koto lori mon YouTube kala ko majjirno mon jewte weltare TV ma on mbawo hebbitade toon son mbaɗi abonné mbawon heɗade kala saha walla ni leppi mon ɗi ɓurɗon sohlude ko faade banggue jewte ɓuuɗalirmede kame kabruji e gueɗe goɗɗe kala ma on mbaw hutora ɗum e kala saha hayso tawi woni majji e nder téléphone ngaji moɗon lappol palol dande maayo heewi ndiyama ɗum ko caggal tambiɓe gon weyde kollirno wonande ma diƴƴe jippo ha keewa yogay galleji nanni diƴƴe toon to Wourossogui e ko taari ɗum kala ha fayanma kay heyɗi e ko taari ɗum kala ma en gartoye ɗiɗon kabruji ñalawma janggo so jomiraɗo haaji taw en keɓoyi ko ɓuri hen labde mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hanki joɗodima e Sénégal naɓe finoɓe toon to leydi Gabon ha tenti to Libreville ngam hoccodirde mabɓe ittodirde mabɓe kumpa guila e toɓɓe ɗannungal ha e gurdam leydi Sénégal ha e gurdam kamɓe ɓen ɗanniyankoɓe kala wonande ɓen tambiɓe ɗin konnguli ɓe dañi yewtude hen toɓɓe jaaƴi no fewi kono kadi kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti weltare makko mawde no fewi tumani ɓiɓɓe Sénégal naɓe finoɓe to leydi Gabon ha tenti Libreville nde jalti jaɓɓimo jaɓɓungal paaje dingal no fewi ngal hono mum weeɓani gam nottademo noddando nando makko horejo leydi Gabon tuma kay nde on noddimo bismimo woni koɗo teddiniraɗo ñalawma hanki o ko fate banggue majgol manditare leydi ndi kono kadi ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe to Libreville Gabon kañumen kolliti hen weltare mumen mawde no fewi caggal gartugol mawɗo leydi Sénégal tijjano ko ñalawma janggo 19 kono nde jande holliri wonande hande o omo sohla walla mbiyen hande o mawo artu e nder leydi Sénégal ñande asende mawo joɗoɗo e ɓen sarɗi yankoɓe toɗɗaɓe koɓe capanɗe jeetato e ɗiɗo sarɗi yanke ɓe ganduɗa ɓe timmani taw kewendi sohladi so wona goto biteɗo Pape Diop kañumne tawtoyɗo mawɗo leydi ndi ko on rokki mawɗo leydi ndi kewendi sohladi toon to suur sarɗoyeji nde leydi Sénégal gam disodirde mabɓe kamɓe ɓen jogorɓe yaade toon to suudu sarɗoyeji nde leydi Sénégal wonande lewru fandu ndu taw ko laawol 14 walla ko fate banggue natgol sarɗiyankoɓe toon to suudu sarɗoyeji nde leydi Sénégal Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef subaka hande alhamisa waɗi haalande mum ɗon ɗo huccodiri e jayndi yankoɓe kala waɗi namde kewɗe ɗum ko caggal nde waɗi discours makko kala o yaltini warte toɓɓe kewɗe no fewi ha tente mayde benoɗo François Mancabou caggal mayde on wardi hen toɓɓe jaaƴe no fewi ko wona ɗum ko holliti ko candidat hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kono kay kala gonɗo e Pastef walla ni banggue goɗɗo so tawi ene wonde makko yiiɗi kañumne wonde candidat ene wawi wonde candidat kono kam ganduɗe mo andani kala kam kanko ko candidat wonande hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi wa arti ko fate banggue Pape Djibril Fall ne wonde kadi Ceerno Alassane Sall o holliti gila sumgoji ɗi jawti wo noddaniɓe tene kadi wo noddataɓe wona kadi noddoɓe nde tawno kamɓene koɓe suɓiɓe ko ɓiɓɓe leydi ndi kamɓene ɓe gandi koɓe cuɓira ko kono kadi o ñiŋani ko fate banggue on Pape Diop taw toyɗo kewendi wonande mawɗo leydi Sénégal to Dantec hôpital muɗum ha hande haalane jokki ɗum ko caggal nde uddi demmuɗe muɗum kono kadi teskama pavillon spécial mo ganduɗa on ene gasa taw service mum jeeyaka e nder Dantec e hoore mum ha hande ne jokki safrude ɓen ñawɓe dumbaɓe toon hayso tawi woni jeeɗiɗo ñawɓe tawetenoɓe toon hande o ne natani gueddere ñamata jarata gam jogade hen jeerto to banggue safara mumen ko wona ɗum kono hollitama on pavillon no wiiri docteur Thiandoum wonande on jeeyaka e Dantec kono kadi ko fade banggue service jalis mo Dantec ne jokki ha nogas e joyya ɓuren hewde noon eggina nawa toon to jeune mo bowa laaɗi diwoje ngal polisidar Senghor ɓen gollotoɓe to Dantec ɓe ɓuuri wullitade mbetoɗo saaha jebdi mabɓe ɗo payi hol janggo mabɓe kono kadi hewɓe mabɓe kolliti ɗeɗo golle poti ko gasde ko adi hitande ujunnaje nogas e nayyi gam huldeɓe wonande sumgoji so tawi mbaɗi régime oɗo hen waylima ene gasa so tawi laamu wongo ari golle ɗe mbasa gasde walla daaƴe walla goɗɗuma wooda ko kewti hen jeeheten koto Madina Baye Kaolack sifande
jam nandiral hakkunde wonande diineje ɗe ganduɗo saamu gonɗen dinam dinagu ne heewi ha ɓurtina kom leñamagu ni kono ne kadi hakkunde coopération ligue islamique mondiale kame union islamique africaine eɗen gandi union islamique africaine ardi ɗuma ko cheikh mahi ibrahima Niass nden sifande ko hanki waɗi hakkunde mum e cukko gardiɗo wonande cukko gardiɗo ligue islamique mondiale on wiyete Abdourahmani Abdullah Al-Jayed nden sifande ko sifande heblude woni anduɓe to banggue almama gala e yurnitade jangde diine kono ne kadi wallidde ndeɗon jangde ha ɓuura ƴellitade e jokkodiral hakkude julɓe nde gonata neɗɗo goto nde lowata jaam e nder ɓerɗe mabɓe ɓe ganda kamɓe kala koɓe julɓe caggal wonande grand mbaw kame barñe ha fenma yenna ɗiɗo nokkuji kala plage muɗum momtima caggal natgol diƴƴe ɓeydugol ngoɗon maayo ha wonande galleji awoɓe hewɓe taweteɓe toon nanni ndiyam jagorɗo taaridi mo leydi Sénégal woni Abdou Karim Sall waɗi toon jillu mum gam yurnitade bonandeji baɗɗi toon caggal natgol ngoɗon maayo ha ndiyam heewi hen hanki waɗi conférence muɗum de presse woni jaydiyanke dawriyanke Pape Djibril Fall mo ganduɗa hande o ko sarɗiyanke to suudu sarɗiji leydi Sénégal no wino ni wa arteɗi ɗon ko guɗi gam hollirdemo kanko suɓima ko ɓesgu Sénégal naɓe yo jooɗoy toon to suudu sarɗiyeji o tawtoyani ni benno ni yeewi wallu kono kan oɗo saaha omo heedi kanko eɗo heedi ɗo gam heedande ɗon ɓe toɗɗiɓe mo ɓe ala hen kala mo jaɓani eyyi ni goɗɗuma plage besiya o ko sukaɓe jeegomo worɓe hakkude duuɓi 17 kame duuɓi nogasa ko ɓe nanga caggal nde ɓe luwi ɗon appartement ɗum ko ñalawma hecciyanke o kamɓe kala no ɓe mbaɗatno toon ko gueɗe luuɗiyankagal ɗe jamiraka ɗe jiiɗa Allah subhanahu wa taala yiiɗa ɗum ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe nanga toon taw nanguiɓe ko gendarme ɓe foire ɓe dañi fiyede filmede kono ɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe gam nottade golle cofɗe ɗe ɓe mbaɗiɗe inde makko ko Mouhamed Wahhabou Diop jangguinowo Qur'anil Karim to Joal daara ngal Joal taw ganduɗa jeeyi oɗon daara ko Habibou Gaye mo ganduɗa hollitino sukaɓe janggoɓe ɗon ɓe wo yamirani yo piye walla ni yo lebte ko noon on Mouhamed Wahhabou dañino fiide hen cukalel gotel nottortoguel Babacar Gaye jarano guel e duuɓi sappo piggal musgal no fewi ha ganduɗa wattidi koye hoore musande ha ɓoynati wawde darade wofti ko nden nawa to hôpital wasi toon fittandu muɗum jeeyino sababu o nanga ha tawa tigui ko piile jeeyi sababu ne wonde cukalel gonguel jarawel duuɓi jeeɗiɗi tawa toon ne fiya hanati wawde darade ñalawma hanki o wo darima yeeso tribunal mo Mbour ñawore makko dirtinama ha no gase tati lewru août kono ɗum ko procureur yidde mum ko duuɓi ɗiɗi e nder kaso hen lebbi jeegom taw yiyata nangue ko hay wonde kala ñawre makko ko no gase tati lewru août kono kadi jeyɗo ngal ɗon duɗal daara holliti yamiranimo ɗen gueɗe kala hitande ne yoɓamo capanɗe jeeɗiɗi wonande ujunere nigérianajo goto kam woni jagga koto bowal laaɗi diwoje jeeyi sababu jagguedemo ko FBI mo États-Unis de Amérique koko waɗe makko mandat d'arrêt international guila tan 4 mars hitande ujunaje ɗiɗi e nogase goo gam tumedemo funtude toon yimɓe e wahlude gueɗe technique kewɗe guila e banque aji ha e carte bancaire kala wujjude toon temedde million aji taw koye koppareje dollar kanko noon wo ƴettino laaɗo ndiwowo ko toon to Lome wo iwno waari ha to bowal laaɗi diwoje ngal AIBD aɗa andi so tawi machine goto nder aduna o taw ko police so tawi tan marki indema big boɗejo toɓɓere woɗere kalde garɗa sa ɓenni ko nden toɓɓere yalta ɗon ɗum jeeyi sababu kanko on wonande nigérianajo mo mbiyata toppa on nigérianajo jaggaɗo taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo top gabinga oppango woni inde makko kankoye koreji makko woni kankoye galle makko garno hatto bowlal diwoje ngal AIBD ko ɗon o wiya teɓa oɗo saaha noon laamu leydi Sénégal ne jappino fof ne hetti FBI mo États-Unis de Amérique to ginguinewu toni kadi ko drame musɗo waɗi toon e leggal biyetengal Jammulay walla sara nokku biyeteɗo Jamweli
jam weli ne tawindira commune mo panel wolofa ko suka gorko jarano duuɓi nogas e jeeɗiɗi nottotoɗo inde strosowa kam tawane weltay lekki kono kadi hollitama o wonano karɗo cellal no feewi ɓandu wonande Mouhamadou Lamine Darame baranoɗo altina jawtuɗo dow to o ton to Allemagne ɓandu makko tijja oɗo kikiɗe hande ton to wuuro mabɓe wiide maire nokku mabɓe o jeeyeten ga ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Isaga Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor université Assane Seck ina wayno hanki dey mintere goto jaggama toon omo jogui yamba kewɗo kanko mintere ono ko deuxiéme classe omona juuɗe gendarmerie en ina wayno étudiaji Ziguinchor ɗi kamɓe fof ɓe kolli mette mabɓe e oɗo mintere o natirto no heɓiri oɗo yamba. Gouverneur Ziguinchor o ƴetti mesure makko e yamirore makko uddude dame stade Aliou Sitoé Diatta holko addi ɗum o wi luural gondal hakkude ODCAV e LODEGAM eɓe luurodiri goto fof wi kañum heroto oɗo stade ɗum noon haala makko ina waɗi ɗon o uddi o wi nawetano waɗata haaɓe jewto haaɓe kawra so ronki ɗum nawetano waɗata ɗo e nder Ziguinchor seno men ɗon jehen to e Sédhiou édition Sédhiou 2022 kamɓe de ɓe jooɗima jonde mabɓe eɓe ƴeewa jangde nde e safara diwan o docteur Assane Ndiaye noon oyi fodde temedde jeetato Casamance naɓe wonɓe toon eɓe gonde rafiiji ɗum noon eɓe ñaagui ballal ko ɓuuri yawde e yaccade préfet Goudoumpa kanko de o holli weltare makko fodde temedde wonnoɓe caggal leydi ina garti ina ƴettiti golle mumen e keeɓi projet ji mumen ina gollo ɗo e nder diwan Goudoumpa galleji mabɓe e guese mabɓe foof eɓe toppiti ɗum noon holli hen weltare ndema kane yaari yesso sino mima ɗon jehen to e wuuro men Thila tournois baɗowo toon eɗen gandi kadi Thila waɗi hanke gollal manggal holɓe ɓe kawruno koye dabɓe ɓe piiɓe 2-0 e goho e haydara ɗum wani dabbe dañani hay hunde ina wayno noon dabbe e cooga kam ɓeɗo kam hay goto ala heɓani hay toɓɓere wotere kamɓe cilanoɓe keeɓi toɓɓe 6 hande noon jogori jaggodirde ko baali goya en mbino ñanden baali ɗi mbari goyani ɓe piina wolum atar holɓe ɓe jaggodirta wuuro wiyetego garolol garu noon hokka hande mbawka noon jogori wonde ko caggal so yimɓeɓe juuli takkusan ɗon e terre Thila o bawɗo foof ko nden jogori andede so Allah jaaɓi janggo noon mbotto ina jogori kañumne jolde e dingiral ngal so en juuli takkusan ñande aljuma holɓe ɓe kawrata ko jabal dimango ɗum noon añan yiɗande hoore mum wona añande bandum haal pulaar en mbi ɗum ɗon eɗen ñaagui hen duwaw beele Allah ina hokka en gañade ha Allah hokka en dondoɗen kuuɓo ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mo mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yallu koye walde jam. Amadou Isaga Kebe sa yi dabbe naɓe gañaki tan ɓe mbanno ko barmeji ñebbe ɓe kettino en ko dehedeɓe ɓe ko ɓen defaniɓe ko ɗum jeeyi sababu kamɓe ɓe goɗɗoyani hen sen giwi to Ziguinchor Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie hanki caggal batu jagorɗo wonande tambiɗo konngol gouvernement o arti e yaltinde wonande gouvernement o ko haali duuɓi ɓen janguinoɓe taw ko jangde dowre yahoɓe foftorde mumen duuɓi 3 goɗɗi ɓeydama hen ɓen janguinoɓe taw ko jangde towde ha tenti kadi ɓen chercheur en woni wittoɓe to banggue duuɗe jaaɓi hattirde taw koto banggue université janguinoɓe hen ɗiɗon fannuji kala oɗo saaha hoorejo leydi no yiɗiri ko gam foftorde mabɓe wonata ko duuɓi 6 ko nden ɓe jahata foftoyade e nder ɗiɗo hen duuɓi ɗiɗi waɗama recruté woni ƴettama kene tolno 150 janguinowo taw ko jangde towde kene tolno e duuɗe 5 taw koɗe martaba towɗo woni ko maha fewnita hayade jamanu gouvernement mo leydi Mauritanie hanki arte toɓɓe 3 wonande entreprise aji ɗiɓe jiiɗi darnude gam haɓade jonde wasam gollago ha wawa gollinde yogay sukaɓe finoɓe e nder leydi ndi ɗin entreprise aji noon hen goto koto banggue ndemo taw ko liguimaji kame sew sewo e ko yadata hen kala tawne yaada e nehgola
gertoɗe e fewnude ñamde jamde ka fate bange jawdi darindi ɗum noon ko jeeɗiɗi piccala 4 milliard to bange hooso woni ko tijjano ma waɗe heen ma waw gollinde temedere e capanɗe tatoye ɗiɗo suka taw ɓen ko duumiɓe ɗeɗon golle ko hettinaɓe heen ma waw gollinde ujunere neɗɗo wawa hebde heen gurdam mum to caami kañumne ko min miniŋa taw ganduɗa ko fati banggue min wallitama kene tolno e 5,5 milliard ɗum noon ma waw gollinde kene tolno capanɗe joyo taw ko heblaɓe ngarɗugo ma waw gollinde temedde ɗiɗo mbawa dañde heen gurdam mumen no jiɗiri ni hen gueɗal tataɓal ngal ko usine mo ene fewna kossam moɓe mbiyata almuhalliya on noon koto noksoda ko 2,2 milliard ma waw ligginde capanɗe jeegomo temedde ɗiɗo e capanɗe 4 ma mbaw hebde hen gurdam mumen timmuɗam ɗum ɗo hen kala noon ko yidde haɓade jonde wasam gollago batu jagorɗe hanki mawɗo leydi Mauritanie rima jagorɗe mum kettuɗe fannuji ndema nde ɓurata ɓattitade ɓen remoɓe ha ɓuura wawde ɓallidde walla mbiyen ɓamtude ndema leydi ndi nde tawno leydi ndema mum so ɓamtima ma gueɗe kewɗe ɓamto hen gouvernement mo leydi Mauritanie yo nani konguɗi on gardiɗo ulamaw en mo leydi Maroc woni Ahmeda Raissa ni mo ganduɗa yaltini konguɗi muma gulɗi jaw farude leydi Mauritanie kame Algérie gam ruttanade duuɓe kitale hollidde ɗen leyɗele gonani leyɗele latinoɗe ha tenti noon e nokkuji ɗi o cifi laamu leydi Mauritanie yonnani ɗum kono ne kadi ɓen lundiyankoɓe laamu leydi Mauritanie kala jonnani kame pelle cehilagal Maroc kame Mauritanie jonnani ɗin konguɗi ɗi on ulama o yaltinno wonande ñalawma hecci tawel o ha joni koto Mauritanie keddoɗen gollotoɓe move Mauritela ɓe kolliti hofgo juuɗe goɓe natanno maɓe jokku ɗum ha wattande lewru fandu ɗum noon ko wullitade hande sifande hitande ujunaje ɗe 19 wonno koye février moƴƴitinde gurdam mabɓe ha hande ala taw ko gasi hen haydara comité tambiɓe ko fate banggue yurnitade gueɗe ɗe toɓoli bonnata nder leydi ndi kala ɓe kolliti ɓe binditi kene tolno e 330 tunela woni ko yani e nder diwan mo Timbeda ɗum noon ene tawe nder état mo Basse Oriental ko wona ɗum kono météo leydi Mauritanie hollitirno toɓoli kewɗi jippima yogay nder leydi Mauritanie no ɓe mbirno ko balɗe 3 ɗin toɓoli ma jippoye leydi ndi kala ha yogay nokkuji tuɗa diƴƴema en garto e oɗon kabaru porte parole gouvernement mo leydi Mauritanie wo holliti wonande ɓen yimɓe nogas ɓe inspecteur général mo état haalanno wonande nanguirama ko fade banggue mbuñaari ha bedda e kaso holliti ɓen jaafanoma jalti kono ko wona ɗum ko 60 milliard on yitama ɗo naati 13,8 milliard on woni mbuñaari borjinaɗo kono hen milliard uji ɗiɗi ɗo sa losko muma ene rewinda gam fandare moƴƴere ma heɓe hena sengi wi to Mauritanie Algérie ko cum musɗo baɗɗo toon ñalawma hanki o cumo noon jeeyi sababu ha kene tolno 38 neɗɗo mbasi hen pittali men ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o e nder état mo El Tarifa ko toon ɗum waɗi wi jagorɗo e gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni Kammela Beljuuta on holliti ɗum ɗon siftinde on hitande yawtunde cummusɗo kadi waɗin toon ha 90 neɗɗo hakkude militaire kame jamburen mbasi hen pittali men siftinde kala hitande Algérie ne heɓa cumuji musɗi no fewi sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena Bamako hanki yaltini konguɗi muɗuma wonande Abdullaahi Diop jagorɗo hakkude leyɗel ɗum ko hecci hanki o ɓe kolliti ɓe ndewindima wonande pele ɓen koninkoɓe leydi France kono kadi ɓe jeguima dalilaji laaɓɗi ceer gam heɓtindeɓe laamu leydi France ene wallita jihadi yankoɓe taweteɓe nder leydi muɗuma e taweteɓe nder leydi Mali e hoore mum guila to banggue ñukkidade ferandeɓe laabi jangoji e wallidde ɓe armeji ɓe kolliti aɓe jogui hen document ji laaɓɗi ceer ɓe bindi ɓatake fade fedde gotago windere nde batu keñoraɗo gam oɗo sa hollirdeɓe ko leydi France waɗi e nder leydi Mali ɗum noon ko konguɗi leydi Mali ɗi yaltini fade hen ɗin konguɗi noon
finni ɗum ko ɓuri yawde wonande Emmanuel Macron hoorejo leydi France o holliti ɗum wodani koninkoɓe France ni laamu France yahani toon e ngal ɗon ngoɗon felo ngoɓe tuumago ko wona ɗum ko général Birno général kesso commandant de la force Barkhane kañum e hoore mum hanki yaltini konngol mum holliti duuɓi 9 ɗiɓe mbaɗe leydi Mali ala kalɗo wawi seedede wonande ɓe balliti ɓen joguitiɓe armée ji tene kamɓene ɓe mbasi toon kene tolno capanɗe jeenayo fittandu taw ko koninkoɓe ɓe leydi France ambassade mo leydi France kañumne holliti ɗin konnguɗi gona konnguɗi goɗɗi no fewi ko an wonde kala laamu leydi Mali holliti ene jogui hen dalillaji laaɓɗi ceera ha joni koto Mali keddorɗen teskama caggal giwgol toon koninkoɓe leydi Mali koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane to bowal ladde woje ngal gawo yiyama toon kene tolno nogas ha capanɗe tato koninke mo leydi Russie tawno wonde koninkoɓe leydi Mali e nder avion goto to ngal ɗon bowal laaɗi diwoje holliti ɗum ko Berlin so ji oɗon kabaru yalti ko ɓenne keño haalde so tawi wonko kewi wasa wiyede ko ɓe yaaɓe ɓe mbaɗi ɗum mataw ko hesɓe ɓe gaddi ɗin kaɗon ɗo waddi ko fewino ngo no kon wano to camp militaire mo gosi caggal nde koninkoɓe leydi France jeehi wiyama hollitama toon kene tolno e yimɓe hewɓe waɗaɓe biidi ene mbara to caggal jaggogol kene tolno capanɗe nayo e jeenayo koninke mo leydi Côte d'Ivoire sukaɓe finoɓe to Abidjan kadi nalankoɓe malinaɓe Amadou e Mariama yimde wadde concert mumen e nder Bamako e hoore mum on concert walla mbiyen on concert moɓe jinno wadde to Abidjan ɓe kaytini ɗum ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen tekkere luɓore hakkude laamuji leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko gardiɗo haut conseil islamique du Mali woni Ousmane Madani Haydara sari Ousmane Madani Haydara holliti dogi en koyɗe jaam kono kadi hawɗo sa ala kala ko heeɓi hen ɗum ko caggal nde hoorejo leydi Togo woni e dogde hen koyɗe jaam sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry hanki seppoji gulɗi jaw mbaɗi e nder leydi ndi kala ɗi seppoji noon jeeyi sababu ha yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen Ibrahima Balde duuɓi 19 wara kono ko biɗeɗo windira ne tawe e nder Conakry taw koye baaliyeji Conakry goɗɗo ko Oumar Bari yaranno koye duuɓi 17 kañumne wara ko sanga 19h goɗɗo wara ko sanga 14h caggal cuulal tisbar toon to Bambe to ko toon wara ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti ko cortège galle lamorgo ngo ko ɓen cokkima ɓe kure teni kadi wona ɓe paddi ɓen wona haydara caggal nde yeddi ɗum jagorɗo ko fate banggue nden ka e kisal hollitama on ne tawano e ngal ɗon leegal ne andi kala no yaaruno kono kadi laamu ngu ɓuuri yeddude ɗum caggal ñalawma hanki o Conakry e hoore mum ko ville morte woni wuuro maygo hay goto gollani wona jeereji wona butikaji wona bankaji ɗum ko caggal nde cetal FNDC nodduno ceppugol ngam oɗo saaha yiddeɓe ko kaldigal yo waɗe leydi ndi ko fate banggue laamu ngu artoya e juuɗe civil ko ɓuuri yawde to Dalaba toonne kadi ko lokko gendarmerie woni ko yana toon ha gendarme ɓe taweteɓe toon dogi ko mintoreɓe gaari mbawi fabadeɓe to laaɓe teskama gendarme ɓe naati ha nder galleji mbaɗi toon piile kam e guykaji e wiide Mamadou Baylo Ba ɓen kolliti ɗiɗon konnguɗi sen giwi to leydi Guinée koto Niger caggal teskede toon armée leydi France Barkhane sembeji kewɗi hanki nawama e guure mawɗe ha tenti ñame lamorgo leydi Niger ɗum ko caggal mouvement inneteɗo M62 nde yiiɗi seppude e nder leydi ndi kala ɗin seppoji noon ko salade koninkoɓe Barkhane naata leydi mabɓe ko wona ɗum ko kadi gona e nder leydi mabɓe ko wullitade kadi ko fare banggue gasoil ene seeri kono hanki peeje mawɗe ƴettama haɗin seppoji mbasi laatade togo ɓesgu mum hande o wayata finoɓe to Lome ha e guure mawɗe ko ɓeydugol coggu gaz tene kadi coggu ngu ɓeydiri ko cewi ɗiɗi ɓe kolliti ɗum meeɗaka teskede e nder leydi ndi kono jagorɗo kalfinaɗo ko fade banggue jeeygu yeddani ngolɗon ɓeydogol so tawi woni ko gaz mo ganduɗa jarannoɗo kene tolno ke gaz mo ganduɗa gaz jarannoɗo so tawi gaz jarannoɗo ujunere e temedde tati oɗo saaha watti yaade
ha ujunnaje ɗiɗi e temedde tati ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e buuɗi capanɗe jeegom heewɓe defoɓe to ɗo gandi to sone ɗon defa ɗum warñat ceɓet jogoto ko kuundal jooɗoɗo tiiɗi waɗa doole mum no feewi wona e wurwude no gurwowo wonande ñiiri taw ko lerɓundi innirandi cobbal ni ko noon joomum waɗata ɗum noon ɓen defoɓe ɗen ñiheeje ɓe kolliti ruttade leɗɗe ɓuri wonande ɓe jamma sen giwi to Togo paaɗen koto Angola nawtuggol ɓanndu gonnoɗo hoorejo leydi Angola duttiɗo taw ko jaltuɗa duna gila tan jeetati lewru juin toon to clinique goto e nder Barcelona taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Eduardo Santos eɗen gandi guila nden ɓanndu makko koko jukino toon jeyno sababu ko ɓiyi ko debbo kame joom suudu makko hollirnoɓe wonande maayde makko nde wonko saabi ɗum ko ɓen doctoreɓe fonnoɓe safrudemo toppittakimo no ponno wawde safradema haw yalti en aduna sifti noon kanko Eduardo Santos o yaranno koye duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi yalti aduna ko jeetati lewru juin toon to Barcelona e nder clinique goto laamima leydi Angola duuɓi capanɗe tati e jeegom ko fawi capantati e jeetati ndungo laamima ɗum wonande Angola kono kadi tribunal mo Espagne yamiri yo ɓanndu makko tottire koreji makko caggal nde yurinta tawa ala kala yebare wonde hen to leydi Tchad chef rebelle woni biyeteɗo Timana erdimi arti hanke nder leydi mum caggal duuɓi sappo e jeeɗiɗi nde waɗa exil caggal leydi muɗum ɗum noon ko hebanade kaldigal baɗowal ɓaawo janngo ñande nogas nduɗo hen lewru taw kadi ngal kaldigal ko dialogue national ɓiɓɓe leydi ndi kala kanko noon o ɓooyino yidde derguidde laamu Idrissa Déby Itno ko nden o ridda o yalti leydi ndi ñalawma ɓaawo janngo ɓiɓɓe leydi ndi kala ma jooɗoɗo kalda holɓamtare leydi maɓɓe e ruttanade faade sumgoji laaɓtuɗi ɗi ngalda e guyka Turki kam Israila yiddeɓe oɗo saaha ko moƴƴinde gonangal hakkude leyɗele maɓɓe ɗiɗi artude cehilagal e ittude kala luural e niɓɓere wonde hakkude maɓɓe taw kadi ne wawa ɓooyde ne wawa tabbide ɗum ko caggal duuɓi sappo nde ɓe taƴodiri ha moni kala nodditi ambassadeur mum kono ɗo saaha ɓooyata kala ambassadeur ma artu e nder leydi gondi ndi fuɗɗito golle mum ɗum ko ñalawma hanki o Russie ko cummusɗo waɗi toon subaka hande o ha ganduɗa cuurki yeehi ha yetti to Moscou kene tolno temedere capanɗe joyi kilométre hakkude Moscou ɗo cuumo waɗi ɗo kene tolno e temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi sapeur pompier woni ko nawa toon temedere capanɗe jeeɗiɗi joyi engine e avion ngaji tati e hélicoptère aji dusoji ndiyam temedde tato e capanɗe tato puɗɗi egginede e nokkuji mummena Ukraine e jaɓɓima hande wonande Guterres gardiɗo fedde gotago windere kame Erdogan hoorejo leydi Turki Zelensky ɓe dañi joɗorade mum toon to Lviv ene tawe e nder Ukraine kaldigal ko fate banggue ittugol céréal e nder leydi ndi ɗon nawde ɗum yoga e leyɗele Russie subaka hande o bombarde musde no feewi e nder leydi Ukraine nokku biyeteɗo Kharkiv ha waɗi yimɓe nayo wasɓe en pittali mumen yimɓe nogas gañima hen Afghanistan juulal gueeƴe hanki ko goto joguiɗo pittol bomboje kam liɓi ɗum e nder juma gota e nder Kabul e hoore mum lamorgo leydi ndi nogas e goho juulannoɗo e oɗon juma gueeƴe hanki wasi fittade mum capanɗe tato e tato neɗɗo gañima hen gañanɗe musde no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena